Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Musidɓe an haray ko min ilo e la diaspora africaine. Haray hande ko vendredi 27 décembre 2024. Wala haray mi salmini on mi landike si ɗon e jaam. Haray sina jammo guine jo wondi on. Haray en fof meɗen miɗo torano e jaam e kisi e newen. Haray ko wakkilagol combat on no satti no muusi mais kono ko wakkilagol. Min haray ko mi toroto jama on en fap meɗen en i hanki arrestation kidnapping Aliou Ba on noddirde no faalira ɗa ɗo au moins laaɓi ko ɓe inna ɓe wawata wiide na kamɓe nanguimo donc ministre de la justice on procureur général o wiyetamo yaltuno inni ɓe anda ko hombo jogui woni ke Mengue Billo Ba ɗo ɓe wawata yaltude ɓenna ko hombo jogui ɓe c'est à dire tout le monde sait que ɓe juuɗe Aliou Ba no e juuɗe maɓɓe donc haray ɗo noon jama lagine on hande kadi ɗo komi innata en ko wonano ɗen wiyeede yen wakkilo kon fof yen wakkilo ko ɗo noon joni hewti noon sa mo andanɗa hoore ma ni hay goto dowakama noddude hande kadi hay goto dowaka nodditude hay goto ɗo mi ɓooyi en wiide na selludalen jeelagi mi ɓooyi en wiide na ɓe leader politique ɓe jeelagi mi ɓooyi en wiide ko enen citoyen ɓe guine ɓen ko ha ko faala ɗen woɗum ɗo ha ñande faala ɗen wo Mamady Doumbouya dégage mi yeetike en watta en yen sendidir giɗo e gaño yen sendidir himɓe anduɓe goɗɗum eɓe anda goɗɗum yen sendidir ɗum yen andu wondema goto iwata nokkugo ara ittana en nde ande nde joguiɗen ɗo lagin aduna on fof no suti e kawte men ɗen fof no suti e mi inni en wondema ko bandi ardi en jama on fof yii wondema ko bandi en wawata wonde en sécurité ɓe ƴetti 10 millions d'euros ɓe soodi arme fi ko ɓe traumatisera en fi ko ɓe hulɓinira en fi ko ɓe gardira pouvoir maɓɓe on fi ko ɓe sécurisera pouvoir maɓɓe on mi yeetike on hay si tawi ko armée russe on ɓe addi lagine ko enen jogui le dernier mot ko enen peuple de Guinée on an d'abord pour commencer on andi oyatuma fewndo selludalen wonano jatte e fu sadi fewndo ɓe faala jattude suudu sellundu on tumati hari anda ka hen du fusete ko no anda tun hiɓe faalandu jattude par ce que ɓe hewti ko saria ɗo yo saria on yaltinde ɓe inna wawata autoriser ɓe jattudu par ce que selludalen ɓe yaali ton ɗen ella e kaydiji makko ɗi wo dossier on no feƴƴiti ɓe keerol ɓe wawata sadi no teddi ɓe wawata réglede ɗum ɗon ɓay ɓe daari ɓe tawi ɓe wawata jonitude sellu gonga yeeso CNRD on tumati ko honɗum ayɓe ɓe wonno wiide himɓe ɓe anda goɗɗum himɓe ɓe hiɗa lagine himɓe ɓe andanama ko hoore maɓɓe tum ɓe faalana e hoore ko ɓe faalana hoorema na ko nafataɓe musidɓe am anana en woɓɓe no enna modi ɓuttinane yimɓe fi kun cuurum ko ɗum himɓe ɓe wonno wiide seede wondema jama lagine on no metti fi no anda sadi ɓe andata e honno kalifirtaɓe c'est pas acceptable yen wondo e sifa ɓe yimɓe ɗo ko honɗum no ɓuraynola mettude simi naati ko plateforme ji mi inna fewndo ɗo hina fewndo yeddodiral ko fewndo jogodiral ko fewndo union hina yo yimɓe jooɗo ɗo e sabotugol sellu woɓɓe jooɗo e jalgol ɗum e encourage gol ɗum ɓe inna ko démocratie ɓe inna mo ɓe no jogui opinion mum mi andiniɓe mi inniɓe jentitotoɓe lamɓen surtout si mi naati e intervenugol e plateforme ko minnata toujours min mi yiɗa hay hawtude e sifa ɓen yimɓe e plateforme par ce que miɗo andi ɓe sowintinayi en ɓe jaasinayi en ɓe tampinayi en ɗum waɗi si minnata mi hawtata e sifa ɓen plateforme ɗum ko sifa kindi en o wonɗo Allemagne mi anda ko honɗum hawti e sifa ɓen plateforme mi anda ko démocratie hombo wonɗon ɗaɓɓude ɗum ko sauvagerie ko ɗo yetuma kadi kindi foni ke Mengue nanga kadi kindi ɓay men naati e défendugol ɗum ɗon kadi e dénoncegol ɗum ɗon ko plateforme ji ko kanko yaltuno e wigol wo ko ɓe woni e bonnude lagine ko foni ke Mengue ɓe woni e bonnude lagine o anda ko honɗon wadde yo goɗɗo sacrifie aduna mum on fi jama lagine on fou goɗɗo mo annanda hoore ma ni ko intérêt hum mum kon tun o mo jooɗi Allemagne ɗo o jooɗo kadi o daro o sowintina yimɓe ɓe o nanga e wolangol yimɓe ɓen ɗum yimɓe ɓen accamo e plateforme ji mais ɗum ɗo mi anda ko façon démocratie hombo ko liberté opinion hombo wonɗon e waɗude ɗum ɗo c'est de la sauvagerie joni awa hande kadi ɓay Aliou Ba nangama joni ko honɗum kadi joni oɗo kañum kadi ko honɗum ko intérêt oɗo kañum kadi ko bonnowo lagine par ce que o wonda e CNRD on awa hara e musidɓe an ko il faut jama on immo daro dadito anda ko waɗata kon sendidira giɗo e gaño sendidira naïfɓe ɓen yimɓe ɓe anda fus e yimɓe ko yimɓe andanama ko égoïste ɓe yimɓe ɗaɓɓoɓe intérêt personnel awa hara e noon ɗo min nayo goto décourage par ce que ko fiyon ɗum min nantato goto décourage ko ha ñande sen faalama hande Mamady Doumbouya dégage wallahi billahi o dégage ko honɗum goɗɗo décourage ko honɗum goɗɗo hulanta hande kadi ko mo beeno andi haray ko tuuru mum on habbi si tawi immaki dari daditi watta goto ƴettu o combat ɗo dewtamo e leader politique ça c'est un combat national nous parlons de notre pays de notre nation ina
fi galle selludale wona wowlede hina fi parti selludale wona wowlede UFDG ko fi lagine yo musibbe am mi yiltito don en voilà musibbe am haray ko toujours ko min ilo e la diaspora africaine ko vendredi 27 décembre 2024 awa haray hande kadi en alata on fami haray do hinayo himbe ben jodo wigol ko Aliouba nanga ko Guinée nanga bon on andi fonike menge fewndo artata imo anduno so ari no hasi ko be nangama o inni hondu ngo sacrifice hoore makko fi lagine billo ba pareil on andi be do fo ko leyde porto arno wadi tourner hoti awa nyandeng Marwan Abi Marwan hina dogudo ko ardo ha États-Unis no anduno no jogi risque ko nangue parce que himo wowlude mo dénoncer ko hombo darani ko lagine il faut enen kadi peuple de Guinée on fi en waawu hebude ko darani en ko il faut enen kadi immo den andinen aduna on wondema mo meden sinangama darani do leydi din sinangama en habborta dum leader politique en habborta dum goddo ko enen peuple de Guinée immo to ina non dum do de wawata gasude ko leydi do parce que si o fe yodo koy ammi si fe yamin koy oda donc ça veut dire qu'on interdit cela wana yen yawito l'injustice c'est pas possible o yen innu kala injustice waddo ko leydi men ko direct e maada an wada na goddo go hande na Aliouba wada ko en fo wada dum wadi si fo immode en fo mede hondu woni imma gongo hande leader politique ben ko be inni manifestation jini ko fuddo ko le 6 joni dum do non be do de non joni be anticiper joni enen kadi ko en anticipe na en habbo déclaration force vive do hande kadi gilande ma hande num lagine fop c'est-à-dire ko fop doit yettude dum do c'est-à-dire en compte wata goto immoya inna golloya normal oyano nanga e hoore fi mo darani e wata goto immoya golloya e hoore dum do hina janni immi do yalti yeyi dabbo inni no yewde golloya normal wada vie normal wasi tawi hawri hande lagine ko vie normal woni ton haray ko yo andu o toñi hoore makko o toñi heddibe musibbe an haray ko mi woni on halande do ko nafatama an nafa dimmojo ma on nafa kawtal ma nafa fu kala sikkudo do yahay profita dabba do kalisi o fayi o anda ko wadi musibbe an immoden en fop wonen Aliouba god wata en fijirɗum parce que on yi be nangi be daden yoni be honantelani foni ke menge billoba jama wadali reaction on yi ko himbe be woni ukkude hakkunde men ben ko ben woni en tampinde warti minni yaltinebe plateforme ji din fop kala yobe wadu plateforme mabbe kambe hande kadi no anda wonando CNRD wo c'est l'ennemi de la nation dum donc il faut wona ko laabi déclarer dum donc dum woni des déclarations patriotiques des déclarations ko anda ko dum doit wadede na déclaration ji de sauvage har ko sauvage be woni wolde parce que hande Aliouba fopino andi o fus o wada rien absolument o hulano kadi parce que ko ga o yuri o hoti donc si tawi mo voyage de si mo dar be ala droit bloquego liberté makko be ala droit parce que be nangida mo finkari be nangida mo drogue be nangida mo fus sina ko be faala ko injustice wata en jabu dum don en fop immode wonen Aliouba musibbe donc haray message ji din duri haray mi do yafini buy ko il faut que le combat vraiment continue il faut que le combat soit vraiment maintenant bien ordonné en commençant ici demain déjà jango hande on déjà lagine ton ko doa na vie normale doa wadde lagine hande doa ka wadde vie normale aduna Allah fop no doa andude Mamadi Doumbouya naati e paquet lagine fop dum don ko lagine fo doa hollude dum do e son fami wata goto e modon hulu mo huli non be yahay hanko ngar suudu makko be yahana mo parce que lagine beeti kon laydi ni lanniji bago leydi wawataake laamorede ni mi hala ni o sen acci be do den en immaki henya regilde ndi leydi do de en tampay pour rien du tout parce que déjà on yi hay duma comment dire CMR be duma be militaire be radanobe de balde do radia be fu on yi be do fo rali ke meden officiellement be wadi communiquer be rali ke meden ko mi inni on wondube Mamadi Doumbouya tigi no wondi e meden police on no wondi e meden gendarme no wondi e meden hina fo wondi e ma mi hala ni on dum mi haltani force spéciale no wodi wondube e meden mi hala ni on dum ko teddungal e modo kono musibbe am kambe be wawata wowlude kambe ko mabe fanka ko hombo wowlinta be ko enen parce que ko nyande tawden en déterminike on den nyande non be moto non be wol parce que be habba e Mamadi Doumbouya be habba on faami ko minni kon ko il faut que dum don so il faut nanon dum don nane mojja ko wona don yewtere goto inna on hande yon yaltu yahon fero don hayre goto inna yon sunno e pinere ko inna don ko yon wonu ko modon calme andi non aduna Allah on fop wondema injustice total wone wadde lagi saria teddinaka lagi banu adama teddinaka lagi musibe an ko il faut andinen dum don aduna be wawata en kinna pirde ni hibe jogi wobbe nganda e honto be woni be jogoro ni goto enen immode waden vie normale la vie ne doit pas être normale à Conakry c'est pas normal en jabata dum don en wattata hande kadi c'est terminé CNRD on be hewti ko gasode parce que ko kuddi mi yeti ko kuddini ko kuddi jokkibe wata en jokku hudado parce que be ko hudabe est ce qu'on fait il faut andi nembe ko be hudabe ko kambe yeyi
huɗi ƴetti kamili on fijiri donc awa kuddindin koye maɓɓe do a juurade na e meɗen il faut que andinen ɓe ɗum musidɓe haray noon message ɗin juuti mi yeltitoto inchallah no ɓuuri yawir jammi kisi e meɗen awa haray on acci hakke toujours ko ilo la diaspora africaine hande ko le 27 décembre vendredi 27 décembre 2024 musidɓe an ko fi lagine wonɗen yewtu sendidiren guɓe condi watte en jaɓo yimɓe ara c'est à dire yimɓe ara e jaasingol en ɓuri ko wona ɗen waɗede ko CNRD on no wadde hiɓe yoɓi yimɓe mbuuɗi hiɓe satini yimɓe hiɓe prometi yimɓe fi ko sabota en et puis enen accepten ɗum innen ko démocratie ɗum ɗo ko démocratie fewdo suudu sellu ndun jatta lanca munca jama on jooɗi woɓɓe ɓe immini yimɓe ɗum ko yimɓe ɓe Ousmane Gawal wonno imminde yalta e plateforme ji e wowlugol c'est à dire ko fi kun cuurum hara ko fi kun cuurum awa noon hande jama on andi jakana cuurum num jaako cuuri nun lanca jaako cuuɗi lagine jama lagine fof lanca na cuuɗu sellu lanca donc fi hon ɗum par ce que noon fuɗɗori si tawno on tumati no jama wanno frein à l'injustice flagrant par ce que ko injustice flagrant waɗi ɗo sellu duwano ka innude e goto immo defanda ɗum ɗon ko guineɓe ɓen duwanno immade innanno saria waɗali ɗo voilà ko justice on autorisata yo suudu goɗɗo lanca hina militaire ɓe ɓen immoto yaha lancira ni suudu par ce que tout simplement hiɓe ƴetti laamu on faami awa haray noon ɓen yimɓe no wonɓe ukkitade hakkude men e jillidirgol e ronkugol considérgol ko dowa ɓantede kon ɓe piita ley ɓen yimɓe ko ma ittenɓe hakkude meɗen ko plateforme il faut que ɗum ɗon ɗen jaɓon ɗum ɗon faamon ɗum ɗon par ce que mi ɓooyi wowlu acce yeddondirgol fewdo ɗo e plateforme fewdo ɗo kala mo hiwɗon no addi complication le contraire jogondirgol uni c'est-à-dire jogondirgol ngol mobilisation on kala addanɗo en contraire ɗum ɗo ɓoremo ko plateforme mi tubani on ittemo ko plateforme ndaareɓe nangay en goto mi inni on ɓe waɗa en ko ɓe faala si tawi on jokki e ɗin opinion ji sauvage mi inni on c'est na liberté d'opinion ko liberté de sauvagerie ndaare ko yimɓe wona kinnapede nangue ware soke waɗe ko ɓe faala onon ɗon jooɗi e wigoli ɗon wonde yimɓe mo ɓe no jogui liberté d'expression mo ɓe no jogui opinion mum c'est pas des opinions c'est pas de la liberté c'est de la sauvagerie court et simple musidɓe am sayi on hewti noon ko tawatani vraiment ko ma mo be men immo daro dadito d'abord mi ɓooyi on haalande wondema wata goto innu wondema ko wona nodditede ɗo ko Samakala mi inni on le 28 ɗum ko janggo woni coup d'envoi on fi raɗagol Mamadi Doumbouya yimɓe makko ɓen ɓe anticipe ɓe nangi Aliou Ba hanki awa nden nangande ɗon noon nde waway déclenche de ɓuuri min ko mi inni ko banni Mamadi Doumbouya laamino lagine parce que aujourd'hui si tawno hara ɗum o laamanoki ne woodi yimɓe buy hande wonɓe sotonude Mamadi Doumbouya en andatano ɓe wimi on o kaamilu ko ƴetti o fijiri musidɓe am ɗum ɗo ko huɗayɓe ɓe fof maɓɓe ɗum ɗo bonnay fi maɓɓe wata goto e mon décourage wimi on koko hewti ça va finir bientôt hey wakkilo ɗen hay ɓeɗo ɗen honno wiyantelanni ɓeɗo waɗi communiqué abbe mi dara ɗo ɗen si wawa en jangande ɗo communiqué mo ɓeɗo waɗi on ɗum ko CMR ɗum ko comité des militaires radiés injustement ɗum ko ɓe militaire ɓe raɗaɓe injustement ko armée hawa haray noon hanki ɓe waɗi communiqué pour hollugol en solidarité maɓɓe on kamɓe kadi en tant que patriote informe wo comité on CMR on informe solennellement le peuple de Guinée que ses membres animés par un profond patriotisme ont décidé de répondre à son appel pour restaurer la dignité et la souveraineté de la Guinée. C'est-à-dire ɓeɗo ɗen kamɓe wo appel mo force vive on nodditi on e société civile on kamɓe kadi ɓe tawti e muɗum kamɓe militaire ɓe raɗaɓe e nder armée on fof donc ɓe fof maɓɓe ɓe mobilise ke fi daranogol fi wallitagol kadi tawta peuple on fi yo peuple on fi yen ɓurtu heɓugol doole enen peuple de Guinée on wo composé de soldats officiers et sous-officiers. Le comité est prêt à soutenir tous les sacrifices, y compris celui du sang, en famille. Le comité est prêt à consentir tous les sacrifices. C'est-à-dire, sacrifice fop fi wallitagol lagine wo hay si tawi ƴiƴan yaltay ɗum ɗon on ɓe woni prêt wo pour libérer la patrie des mains de l'opposteur Mamadi Doumbouya wo ko libérugol lagine e juuɗe jattuɗo lagine on donc
et de son régime oppressif kanko e himɓe makko wonɓe en oppressude ɓe tampinde ɓe kamɓe ɗon ɗen ɓe wakkiloto ɓe jatta lagine e juuɗe maɓɓe wo en wallidiray ko ɗum waɗi simi inni joni watta en jaɓu hande kadi goɗɗo naata e bonnugol e sadi e jiiɓidirgol en hande c'est l'heure de l'union ko l'union sacrée ɗo ko guinéyemɓe ɓen fop immoto jogodira ala yeddodiral fop andi ko homɓe duwa kadi ko homɓe duwa nangede ko homɓe duwa arrêtede hande kadi ko hombo duwa ka nananede fop andi ɗum ɗon. Le comité des militaires radiés tient à rassurer l'opinion publique nationale et internationale que ces actions ciblent Mamadi Doumbouya wo ɓe andini opinion nationale on et internationale on fop wo action ji maɓɓe ɗin fop ko ciblata ko Mamadi Doumbouya wo et ses collaborateurs kañum eɓe wondi ɓen direct kamɓe collaborateur ɓe direct ɓen la population civile la population civile quant à elle sera protégée aux populations civiles on kañum ko protégé te ɗum mise à l'abri de toute menace dans le cadre des opérations planifiées wo opération ji ɗi ɓe planifie ɗin fop wo ɓe tawtina ton peuple civil ɓe ɓen donc haray ɗum ko teddugal e meɗen. L'objectif ultime du comité est de libérer la Guinée et de rétablir l'ordre, c'est-à-dire ko libergol la Guinée moƴƴintina artira ordre constitutionnel on afin de garantir la paix, la justice, la démocratie en Guinée. Fi garantie sugol paix et justice et démocratie la Guinée. Haray musidɓe an ko teddungal e meɗen. Haray noon ɗo gilandema ɗo hande kadi ko ni rally yorte on faami no woodi rally yiɓe kadi ɓe wawata wowlude ko teddungal e meɗen ɗum ɗo mi hokko no woodi wonɓe ton hay wonduɓe Mamadi Doumbouya ton wonduɓe sadi tawtuɓe en ɓe wawata wowlude taw ko ɗum waɗi simi inni hande kadi wowlinkinotoɓe prometaɓe postuwoy ma okkaɓe mbukoy ko wowlata he yaltinenɓe hakkude amen surtout non hey ko onon mi anda ko hunɗum yimɓe darato e yeddodirgol e yimɓe ɓe andanda hoorema ni jaraka yeddodirede hande kadi on n'a pas ce temps là on nani on n'a plus ce temps mi yiltitoɗo